ɗin ɗo e silvopastoral ɗe silvopastoral kay helon gandi sen mbi silvopastoral men kal hal gaynaka caggal nde ndungu o toɓi toɓo heew hin way noon dammaji ɗi e nayyi e balɗi jaltini kosam kewɗam ɗam kosam noon hin wi'a han silvopastoral caggal nde ɗam fonno jarde capanɗe jeegom on ɗon pot han noon pot o jara ko capanɗe tati ha nogas e jowti to diwan silvopastoral en jeehi duggi gonɗe nder silvopastoral duggere nde woyndo ato duggere mbar tubaka duggere tatki duggere buteyni ha duggere mbay haw hin wayni noon ɗini dufɗam ɗon kosam caggal nde ɓe kori dañ coɗɗo ɗam ɗo kosam heɓi ñaagol lamdi Sénégal nde wallat ɗumen e usinaji baroji transformé ɗam ɗo kosam watta ɗum beurre walla fromage walla ƴetta ɗum mbawa ɗum wadde ko mew on ɗon mew condi ɓiɓɓe silvopastoral noon hin wayni ɓe goyi ngoɗo jungo ha heewi mbatte ngoɗo saabi ɗum noon ko a ɓirata nayyi ma hin wayni ɓira capanɗe tati nagge walla nayyi nogas ɗam ɗon kosam ɗam waw korɗa ɗam naftorde nawa ɗam duggere korɗa yeede walla daña prix bonɗo ina wayni noon eɓe ñaagol lamdi Sénégal nde wallat ɗumen e nder ɗam kosam no waylira sen mbi kosam kadi men kal haal nebbam nayyi nebbam jawdi ɗam hin wayni o fonno wawa jara ujunere e temeɗɗe ɗiɗi on ɗon litre nebbam nayyi mo jarat ko temedde joyyi ina wayni noon ɓiɓɓe silvopastoral no ñaago lamdi Sénégal nde wallat ɗumen e ɗam ɗon kosam ko musidɗo mon Mouhammad Nasrallah ɗo e diwan silvopastoral ha to diwan Lumingide na tawe nder commune mo Moumar Sarr radio télévision Fulbe international